Dieu den Sall. Finalement daal jëti décision wadde deuxième femme. Kanko kalle o addi ɗo lembel surtout so lembel o buujitiɗo ñalawma gooto an ganda feere ma yaki amma jani sukaɓe ɓe noɓe mbayi haɓe jaawi jungo haɓe mala wune so naati so Allah wallimo haw naati galle o on batti wadde jontande goo fof balɗe ɗiɗi ɗon gandata teesi hande si miɗi yo jibri res wona ko weli kam à 100% mais heɗum mbawmi wat ndax min foton duuɓi min ɗon mi wawa ɗum tottu ɓinguel balo kam ko an jogui jungo ma joni noon minen min goni arbitre en woto sernama ɓe aɗani go aɗa huɗo woto jerjine gurdamam isira